ɗum ɗo noon bandiraɓe ko aadi gadanoɗo ko woni yesso ɗo ko en ɓooyi wiide bandiraɓe men ɓe ha tengte liggotoɓe ko fate conele nde ɓe mbaɗata kesam hesamagu jubbude nde tan no moƴƴi haɓay tekkel haɓay fermeyabal dicco e leydi ene moƴƴi no feewi kono noon en kalinɗo laabi kewɗi ha kollirɗen ɗo ceerno Moussa Ousmane en mbiyani kanko ɓuuri yimɓe foof to banggue gandal kono namdotoɓe leɗɗe makko ɗe kew ha dokkuɗenmo nde ɗo feere yo yuɓɓine ha feewa nanne e machine-aji une ha ɗigga segge ha ande fewne ha feewa wela hutorade wela neldude caggal leydi ko ɗum woni ko jiiɗon ɗo ko so tawi ɗum woni ko jiiɗan ɗon ɗo ko ɗum ɗo nani no winda e banggue Pulaar ko gande ɓaleɓe ɗum ko rafi ɗum ko goragu ene jogui no waɗirte tawi koye Pulaar haala oga banggue koye Farayse haala wadde sa ƴeewi oɗo kañumne kono banggue ɓuuɓri e gueɗe kewɗe gonɗe nder hen lekki hen foof ko leɗɗe kewɗe ndendina tawi ko leɗɗe kewɗe ndendina mbaɗa testa ha ƴeewa ɗum ɗo ko fati e ɓuuɓri ɗum ɗo koko fati e diabète memnoɓe no gandi no hutorte ni nani ko leɗɗe nayyi waɗe e butel éveillant so yaaya ha gasa so tawi jomum ruttima ina hasima ƴewma andu holno ɗum tolni to banggue hono diabète muɗum e gueɗe goɗɗe ko fati hémorroïde ko fati ko wiide tan yuɓɓinama nani ha heewi fewnama ma waɗe nokkuji ɗi nokkuji uddite guila ɗum haala waɗaka yimɓeɓe ina namno ñande foof jamma e ñalawma subaka e kikiɗe Abougay mataw heddimi wi ceerno Moussa aɗa sago jento eyyi aɗa andi ɗum ɗo henna ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ko jamanu o namdori ɗum jamanu o namdori ɗum hanki no mbiɗa ni gownoɗen ko waɗanede e tekke haɓɓe taw tekkere laaɓani condima lekki ma taw ene moƴƴi lekki ki ene laaɓi kono noon tekkere haɓɓete nde tekkere nde laaɓani yeehi ha joni o watti waɗede e mbusuji aduna o namdi hande o ko yo waɗe industrialisé yo yuɓɓitina ha yuɓɓa wani no mbiɗa ni no ɗiɗo sasiji ni hen ala ko ɓuɗɗum yuɓɓude ala ko ɓuɗɗum yodde hay sinno tawi jomum wondani haydara ni walla kala ko mbawɗa wondude so tawi a ari e joom lekki mbaɗon ceerno Moussa ni o tottima lekki ki en e ndiɗo mbaadi ko hono ni sifori hay sinno tawini ni an wonko gondunoɗa sa renda ka hay sa yarani ɗon a sellat ɗon holko waɗi ɗum kono yuɓɓinira ni ene yoodi ɗum ɗon noon ko kala mo ganduɗa hono ene hutoro lekki hande o dillowo e nder hen yoɓe tinno ɓe juɓɓitina gueɗe ɗe ɓe juɓɓitina leɗɗe ɗe ɓe mbaɗana ɗumen hono dani waɗane sachet ji waɗane fofof yimɓeɓe ganda taw an jomum so tawi ari han aɗa andi an sugli ko sachet goto sachet ko ujunere temedde joyi ko ujunaji ɗiɗi ko ujunaji tati jomum guitta sachet totta ɗum mbiya ha ko kuddu subaka ko kuddu kikiɗe walla ko kuddu goto ne winda e Faris ne winda e Pulaar kadi ene waɗa étiquette aji muɗum ene winda so tawi aɗa yiya Pulaar moƴƴi so tawi aɗa yiya Faris moƴƴi so tawi a yiyatani haɗa ha jomum ɗemgal muɗum ma rew e nder ɗo e nder hen ɗum ɗo noon an hoore maɗa ma wawa famde ɗum noon wasiya mo basiroɗen tan ko kamɓe hutortoɓe leɗɗe ɓe nde ɓe gartata e ndiɗo mbadi kesir ɗum noon no mbiɗani en yaade en tonde ɗum ɗon ko hunde hankkadi himmude alay saago ɗum yahane toon so tawi yahanama toon ƴeewe ko waɗa toon ko yiɗa waɗe toon ko yiɗa waɗe toon ko ɗum waɗane ñalawma walla waɗane so tawi ko kikiɗe goto walla so tawi ko beetaye goto yimɓe jooɗo jewta e nder hen taw noon ne kadi ene wona e nder rendo ɗon ɗo cuuɗi meɗen tareji ɗo en ceerno Abbas ko dande wotere ko weltade par ce que ko janɗa woɓɓe no mbaɗa so tawi a watti yiiɗi hannde vraiment fuutankoɓe walla ɓesgu fuutankoɓe no mbaɗa ko wayni ɗum kadi ko weltade c'est à dire ko modernisation kala ko hunde no ganduɗa hoore ma ina hesɗi yimɓe yo jaadu hen ha heddi ko booni eyyi ɗum noon enen beltonomo kanko ceerno Moussa e dendagal waɗoɓe leɗɗe hono makko en enen mbiyaɓe kadi yooɓe jokku golle yooɓe jokku recherche uji ɗi yooɓe jokku miijaji yooɓe jokku ɓulnade kala no fewirata ɗumina heddi ko noon ko mbiɗa ko yahede toon on kam mbi sikki on goppata kam caggal mawɗo Abou toon no ɓatti ngawle no ɓatti dimat haali gonga so Allah lamɗo joomum mbaɗ ɗum kadi ko wiide bandiraɓe woɗɓe gollotoɓe ne mbaɗɗen langal ngal nde en kaɗane e goto ko yo yuɓɓitine fewnitine wonɓe guiɗɗen e lekki ɓurɗen wawde lekki kono ɓuuren naftade ɗum hannde ɓuri yuɓɓinde ɗum ɓuri ñantude ɗum ɓuri fewnude ɗum il faut gowen wadde industrie ha yaaja tawana neɗɗo goto tan jooɗima an addata client an windata an waɗata alay saago ɗum yaañe alay saago yaañe waɗata industrie no hannde no tareji yiɗa waɗe dépôt ni won namni ɓe Wourossogui won namni ɓe Richard Toll won namni nokkuji goɗɗi
ko faati noon e safuuji goɗɗi hakkunde ceerno e goɗɗum ɗum ko hakkunde ceerno e goɗɗum mais ko safrata ko so windama andama no hutote ma fofti neɗɗo foftini yimɓe ɓe neɗɗo ummade hannde a fuɗaɗo ɗon yiɗo ceerno Moussa ɗon ko ɗum heɓde tawa so tawi ɗum ɗo waɗama hannde walalde waɗama hakkude maji walla waɗama Saloum walla waɗama Linguére walla waɗama Dara no wawi foftini jomumen tawa jarani déplacement ji kewɗi foftina neɗɗo o foftina wonɓe hen ɓe ko ñagade gande men finatawa ɗe yo Allah nawɗe yesso kono ɗum kadi bandiraɓe men Médina Gounass won leɗɗe ƴettaɗe Médina Gounass fodde leɗɗe 49 ndendina na mbaɗa ɗum e gueɗal e nokku goto ko safra koko hafiji kewɗi woni kiɗo lekki kañum ko mawɓe hellifaɓe pewndum eɗen gandi kadi Médina Gounass eɗen jettaɓe eɗen jaranoɓe kala daka baɗɗo ko ujunnaje temedde yimɓe jata toon somoyade e addude leɗɗe kadi leɗɗe Médina Gounass ko taskade ko leɗɗe moƴƴe ɗeɗo kañen koye mumen ko toon gummi waɗi ko gummiɗe toon ummiɗo Saloum gummiɗo Fouta gummiɗo Kadior e gummiɗo Guinée Bissau e ɗum noon e Jolof o nan toon ha heewi artude ɗeɗo leɗɗe ɗe ceerno Moussa kala jiɗɗo hen no wawi ƴettude e 77 ko numéro téléphone dokkanmi 944 64 60 77 944 64 60 et 77 659 97 44 77 659 97 44